bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on lu'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe capantati e lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓido men jayindeji ɗey arti gam humpidde en ko ɗi pirɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗɗo ñalande tambilirten ko yoyoti e politique saabu jayinde le parlement wi ko situation politique au sommet de l'exécutif les vérités de Serigne Habib Sy ina wayno non ko yowoti ko e on ɗon politique de o magaɗa ka woni Ceerno Habib Sy de yekkati konngol ngam tigi layde gonga e si noon addude gonga e hakkunde ɓe ganduɗa kamen keyni landaji politique e nder Sénégal ha tengti e ɓe ganduɗa de hande kamen keyni laamu ngu woni Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye non tigi jayde ɓesdiri hen e konngol Ceerno o de wi ko je rappelle au président de la République concernant ce qui parle et qui étaient ses ennemis hier, s'ils sont là aujourd'hui, c'est parce que leur volonté n'a pas abouti. Hina wa inode kam o magala ka woni Ceerno Habib Sy de wi ko be ganala hande kamen goni e hedde Bassirou Diomaye Diakhar Faye de si tawi no ko be jidno ko be dañino dum de be gonata e hedde mum hande woni tigi tigi tawat Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonani président jayne de bisdi hen ha joni Ceerno Habib Sy de siwtiniri ko Diomaye Diakhar Faye wiatno ko de e jamanuji sabu wino si tawi politique woni koko serdata dum kame Ousmane Sonko de kam dartinat on politique de e wiide jayde le parlement jayde le soleil de wi ko fulɗa ko e nder Sénégal de si tawi ɗum yettima tigui koko moƴƴata e sukaɓe e sinon moƴƴata e lesdi Sénégal sabo jayde de windi ko le métier de l'aéronautique le Sénégal embarque ses talents de demain hina wayno kala ko fayi e golle paɗe e laaɗe diwoje de hina wayno sukaɓe heɓe hen keple hande ko no fewi te ɗum noon ala ko ɓuuri ɗum yoot ala ko ɓuuri ɗum moƴƴu saabu noon jomen hakkillaji tigui goni e nder Sénégal e wiide jayde le soleil ɓesdi hen ko hakkunde duɗal towgal gongal e Dakaru woni Cheikh Anta Diop de e toon to Thiès de hina wayno o galle biyeteɗo AIMAC de tawa ko Académie internationale des métiers de l'aviation de kambo tigui tigui de tawa homo jilla e bowal laaɗe diwoje guinnirangal o mo ganduɗa ka woni Blaise Diagne de hina wayno kamen tigui liggotta gam heblude mbiɗen ɓen ɗon sukaɓe e ko yowati e doknude laana diwoya e sinon kala ko yowi e on ɗon alhaali e wiide jayde le soleil jayde l'informé de wi ko ɗe balɗe tati ɗe gabbiɗen de hina wayno maɗe nistigi e ɓiɓɓe Sénégal ha tengteɓe ɓe ganduɗa de kamen poti ɗatno e si noon kamen poti yaha belle yatuji mumen ɓe jaaha ɓe garta noon tigui jayde nde windir ɗum sababu o ko grève des transporteurs 3 jours de galère en vue pour les usagers hina wayno tigui tigui de hande janggo e ɓawa janggo de ɓe ganduɗa kamen ji werlaji mumen de ma ɓe cokɗi ɓe dartina ɗiɗo wotere ɓe gonta dognu ɓe gonta naɓa hay goto ɓe gonta addoy hay goto ɗum noon ko on ɗon grève woni sababu o ha taki jayde nde wi kala mo ganduɗa de hanti haɗa dañi sohla e himmeji ɗi poɗɗa yaade ma dañ caɗele tigui ko naɓma e ko artirma noon tigui jayde nde windir ɗum 13 goomuji dentinɓe ɓen ɗon ɓe ganduɗa kamen liggoto e dognugol ɗin ɗon werlaji dey ko metti ɗumen ko hen hin jilla e tampere nde ɓe tegete e dow laabi he tawa noon ko dadi ɓe tegata ɗumen nden tampere e si noon ɓe ɓisdi hen ko corruption woni tigui tigui jeenari ndi ganduɗa de kamen ɗo ɓe tolni kala heɓe tottira jeenari te ko ɗum noon hina muuse e mumen ha joni jayde nde ɓisdi hen ko les nombreux points de contrôle hina wayno palal ngal jekkitɗa kala hadde ma yettin goɗgal tawa hawri e dariɗo e dow tali tawa ko dadiɗo hombo ƴeewto de ɗum noon ɓe mbi foof koko nisi ha taki jayde nde windi ko caɗele tigui gonata ɗeɗo balɗe tati e wiide jayde l'informé jayde vox populi de wi ko gonga kay saabu balɗe tati tambili hande janggo e ɓawa janggo de jahgol ngol e gartugol ngol de magol dañ caɗele mawɗe e nder Sénégal noon tigui jayde nde windiri ɗum e titonde mum début de la grève de 3 jours vers une paralysie partielle du transport hina wayno noon wona kala joguiɗo werla tan jilla e on ɗon grève saabu wonɓe ganduɗa kamen ɓe jahdani hen hande ɓe jahdani hen janggo saabu jayde ɓisdi ko ɓe ganduɗa de kamen ji werlaji biyeteɗi aftu kamen kam ɓe mbi ɓe jillaka e on ɗon grève hande ɓe jillaka e on ɗon grève janggo werlaji mumen autoji mumen de ma ɗi dog ɗi jaaha hiɗi garta ha taki noon omo ganduɗa kam resda jagorgal pagal e jahgol e gartugol woni transport ministère o de kam
mbo wi ma daro hen no hanirta ni ha taki kala cohluɗo dognu woto mum de ma yaha ma artu tawa hay goto wawama ɗum hat jayno de ɓesde hen ko Yankoba Jemme hina wayno de tigui ƴetti darde ngam walla ɓe sohluɓe dognu wotoji mumen de kamen ɓe mbawa yaha ɓe mbawa artu. Le gouvernement demeure ouvert au dialogue mais ne saurait tolérer aucun manquement à la liberté de circulation des personnes et des biens. Kam Yankoba Jemme joguiɗo ngal ɗon jagorgal pangal e transport de hina wayno wi ko udditi damgal mum ngam wadde gooɓe jiile eɓe liggotoɓe e transport e si noon jaɓata hande jaɓata janggo. Yimɓe daro e dow tali he ɓe mbiya hay goto yahata e goto artata ɗum kam ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo e wiide Jayde Vox Populi. Si wodi woɗɓe jommilɓe kamen de ko ɓe ganduɗa kamen goni remoɓe maaro ko saabu Jayde Le Point Info windi ko des inquiétudes chez les producteurs de riz face au stock d'invendus hina wayno de ɓe ganduɗa kamen ndemata maaro e nder Sénégal de hande hakkillaji mumen uddima saabu koɓe diggi ko e maaro de ko yeeyaka neɗɗo anda noko foti saabu ɓe ndemi ha ɓe kantini ɓe coñi ha ɓe kantini ɓe bojji ha ɓe kantini e si noon maaro ko kam kona lowa e nder sakuji koko digga e nder magasinuji tawa ko yaltinaka saabu hay goto wiyani yeeyam hay goto wiyani mi sodat ɗum noon ko fayre mawde ɗum addani ɓe ganduɗa kamen goni remoɓe maaro e nder Sénégal e wiide Jayde Le Point Info. Siko en payi e jangde e jangguinde de Jayde l'éveil windi ko éducation religieuse 50 000 daara dénombré au Sénégal hina wayno de ko fayi ko e jangguinde diine e nder Sénégal de ko tolnoto e capanɗe 5 ujunere e duuɗe almuɗɓe de ɓe limama e nder Sénégal ha taki noon omo ganduɗa kam jogui jagorgal jowitingal e janggude e nder Sénégal de woni Guirassy kam de wi ko laamu ngu darima tigui tigui gam jaggirande ɓe ganduɗa kamen goni e hoore ɗen ɗon duuɗe jangguinatɗe Alquran e si noon jangguinat e diine e nder Sénégal e wiide Jayde l'éveil. Ha joni Jayde en relief windi ko assise nationale des Dara Moustapha Maba Guirassy restaurer la dignité et la place des Dara dans la République hina wayno tigui tigui de e on ɗon batu jaajɗo tigui tigui mo ganduɗa de hina miije hina ƴeewe ƴewtinde hono tigui tigui duuɗe jangguinatɗe Alquran e diine e nder Sénégal de on ɗon batu darima tigui tigui gam addude ko fewnata duɗal Alquran e nder Sénégal e wiide Jayde en relief non tigui Jayde ɓisdiri hen kam Moustapha Maba Guirassy joguiɗo jagorgal pangal e janggude e nder Sénégal de wi ko ma duɗal Alquran wette himme mum e si noon ma nattine e ko laamu aynata ko ƴewata ko e jogoto ko e nder Sénégal de e wiide Jayde en relief. Jayde Libération de arti ha joni e alhaali gora débat en gorkati débati en mo ganduɗa de kambo tigui uddi ko e yimɓe Sénégal. Jayde ne windi ko affaire Pape Cheikh Diallo e compagnie l'enquête sambal hina wayno de tefongo de goni ɓuura yaac hongo ɓuura yaac saabu noon goni naata e guure goni naata e palɗe e si noon goni naata e lagde ha taki Jayde de ɓisdi hen ko hina wayno de omo ganduɗa kam woni As Jonno mo ganduɗa de omo heptina e jikrude e wuuro diine wongo ɗo e nder Sénégal de Jayde La Libération wi de nanga tigui adda toon to brigade Keur Massar de jaaɓi kam waɗatno ɗum ko yiita e téléphone Pape Cheikh Diallo e si noon wi ko seytane nanni ɗum hen kam on As Jonno de lamɗa eko yowoti e yeyde dorok e si noon eko yowiti e dorok on ɗon de wi ko kam feera yeyde dorok e si noon hombo hen meɗatno seeɗa ɗum noon ko yo dañ doole yo ɓesdu sawar si tawi hombo leloda e Pape Cheikh Diallo noon tigui Jayde La Libération addiri ɗum haalde e ɗerewol mum adunol. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Jayde Las windi ko amical Sénégal Pérou 2-0 hina wayno de e pottital wajiragal dewgal hakkude kippuji Pérou e Sénégal fooli kippu Pérou ko tolnoto e baleji ɗiɗi tawa noon Pérou dañani haydara ɗum taki Jayde de windi ko les rois d'Afrique font trembler la France hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni baroɗe Afrique caggal de ɓe ƴetti desewal Afrique hitande ujunnaje 2025 de hina wayno kamen tigui ɓe payni lesdi France e kippu mum e wiide Jayde Las. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.